bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettotoɓe Goudiri FM 95.5 toɓɓere goo min calmini on moni kala to salminte welto weyto nde salminte welto weyto eno salminirte welto weyto bandiraɓe hettotoɓe yewtere damal gandal tawa hande eɗen jaray tongode 230 yewtere damal gandal non e jamma hande o mbaɗeten ɗum ko yewtere heerinde ngam ruttudite dungal on debbo gawlo mo ganduɗa e wiyeteno ko Banaji Dieng. Karallagal ngal woni toon ko Amadou Ndongo mo Mama Diallo ga haalirde ga o woni ga ko musidɗo mon Amadou Djibi Bari. Jubbande e gurdam Banaji Dieng lollirnoɗo Banaji Kodda. Holi o debbo gawlo mo dande mum laatino tufam noppi e nder ɓerɗe yontaɓe. Holi o debbo gawlo gurɗo duuɓi seeɗa kono jogorɗo yiƴƴude e aduna duuɓi. Holi o suka debbo gawlo belnoɗo dande kattudi bawnoɗo lelgo jubbudi kañum e cañu jimol. Holi o jimannoɗo yela hanki kono yadina ɗum e jamanu ha yontaji fof ndendi poti e yela. Banaji Kodda nange ma fudi law mutinde a hastak holi gonnoɗo Banaji Dieng. O yi aduna ko e hitande 1996 to Sendebu ko woto e gure lamorde bundu hanki ango andira bogo tuddunde Ceerno Tafsiru Bodowol. Jinnaɗo makko gorko wiyete ko Makki Sada Salli o ko Salli Sire Fele Mahammadi Demba Mbeñan nene mum on ko Kumba Njengu Bayo ko goto e taniraɓe kurelelel. Wadde so Banaji Dieng yimi yela namnete ko holde o fuɗɗi yimde kono to itti jimol ngal namdal woƴani en. Kanko Banaji Kodda nene makko ko labuda Modi Hammadi Bojel kono ene waɗi ɓe Banaji jiidi yumma e baba. Ɓe Banaji jiidi yumma e baba ɓe afo wiyete ko Bokar Makki Dieng rewi e on ko Demba Labuda, Abdul Makki, Modi Makki, Ramata Labuda, Baba Dieng, Banaji Makki rewi hen, caggal mum Umar e Samba Makki ndewi hen. Banaji Dieng ene wiye Banaji Kodda kono ɗum koto bange dewol, wadde to bange sukaɓe rewɓe Banaji ko koddajo to bange rewɓe kono to bange worɓe o wona Kodda. Banaji Kodda noon koto Sendebu ɗo jibina ko ɗon kadi o nehi ko ɗon e Sendebu o naati jangde e hitande 1983 caggal nde o dañi duuɓi 7 kono o woɗɗani no feewi e jangde nde tawno o woppiri ko e tolno CM2. Ina gasa ko puɗɗogol makko yimde law woppinimo jangde nde tawde kay duuɓi makko 10 tawi Banaji Dieng watti darade e nder rendo ina yima mawɓe e sukaɓe fof ina belto. On sahani ina waɗi mawni ko en ɓe cuusano yimde e nder rendo wadde gila nden ina andano tan kuralelel o ko jogorɗo wontoyde nalanke rendo. Banaji Kodda noon ɓuri andede tigirigi ko e jillu nguɓe banno to leydi Mali ha joni lamorgo mum Bamako. Ɗum wonno ko e hitande 2004 tawa sababu ngundon jillu wonno ko e hawritoyde e udditgol ayawa habrirde Afrikable. E ngun jillu omo wonduno hen e awlɓe mawɓe taw ko yontaɓe e on saha ko wayno Adja Lamma Binta en, ko wayno Dewel Modi en e ko nandi hen. Hay mawni ko Bokar Makki Dieng ene jeyano e CTO.
kanko fof on saha e wonde suka o teskama tigirigi e ɓenɗon awluɓe yanoɓe tawtoroyede e ngundon jillu. Ngun jillu noon udditanimo dame kewɗe hakkude makko e yimɓe mawɓe tawa ko yontaɓe. Kono kadi ko sababu ngundon jillu toon e Mali lamorgo mum Bamako banaji kodda udditana dame faade yoga e leyɗele Afrique ha e ko yalti Afrique. Sabu ko e ngundon jillu udditanimo damal faade to leydi Gabo, to leydi Congo, to leydi France taw non kollabi limtindi. Kono debbo gawlo o jaɓani joɗade e ɗen ɗon leyɗele kono no wowi waɗede ni e ɓiɓɓe Afrique so tawi jeehi e leyɗele tubakiri. Ɗum noon ko sabu makko yidde ɓattade ɓesgu makko kono kadi e ɓattade nokku makko. Ina teska banaji ko bawɗo yimde, belɗo dande kattude, bawɗo cañu jubbudi kañum e lelngo jimol. Kono ina teska banaji yondinaki tan e jime yela gadanteje ɗe. Ma mbiyen kanko fof e wawde yimde on ɗon yela gadantejo omo fentanno jimɗi kesi ɗi o fentani hoore makko taw non jogi ko duƴƴal yela kono o wayla ɗum o nanna hen lowdi gondi o nawda ɗum e jamanu. Taw suka e mawɗo kala ina mbawi heɗade ɗum kono kadi ina belto hen ene jiito hen koye mumen. Mbiyen banaji rewani tan e jimɗi ɗi jangi e jignaɓe mum ha e taniraɓe mum kono noon o fentananno hoore makko jimɗi ɗiɗi ganduɗa tigirigi o waɗa hen lowdi kono kadi kala ko nalankagal kesal ngal namni o nawda ɗum hen. Ma mbiyen ni banaji jangi nalankagal koye duɗe mawɗe ɗe ganduɗa on fannu ina jange hen e nder aduna o. Ɗum noon koto bange wawde mo yimde, wawde mo lelnude jimol e yubbinde ɗum e kala saha. E kala saha kanko banaji so tawi omo yaltina lefol ko kanko e hoore makko suɓoto hoɗanoɓe mo, hongonoɓe mo, kono kadi jaɓanoɓe mo. Te o rendat e ɓen jubbudi ngollon lefol so lefol ngol yalti yubba rego wela heɗade no hanirta ni. Banaji ko bawɗo fottude heɗotoɓe kam e yeɓoɓe mum. Kala ko hirde jengi so tawi banaji kodda naati dingaral ngal dillat. Banaji kodda ko gamowo kadi ngana. Ɗum noon ko duƴƴe yelade kala e mbadi kuptidindi. Banaji ko belɗo dande, belɗo jiijam, jiɗaɗo yimɓe. Banaji kodda lefol mum gadanol ko sanuyo. Caggal nde o yaltini golɗon lefol ngol ɓeydi lollinde suka debbo gawlo o ha o watti foɗodirede e radioji téléji kam e rendoji goɗɗi. Banaji kodda ina andirano yidde enɗam mum, yidde leñol mum. Banaji ko jamyamo sanne. Banaji makki gawlo ko gawlo kono noon banaji ko gawlo dimo. Ina teska banaji meeɗa haalanede programme o fawi hen ko hende fawano forti koyɗe. Banaji jeng kalis rendinta ɗum e neɗɗo hono mum. Kanko fof e welde dande wawde yimde lollude e o saha mbiyen banaji hollirani ɗum e yonta mum. Banaji ene teddini moni kala ha tengti noon ɓe o rendi meccal nalankagal ha tengti kadi mbiyen ɓe o rendi hinde woni awluɓe. Banaji wurdi e jinnaɓe mum ɗiɗoɓe omo daraninoɓe kattudi omo horminoɓe kattudi kala ko ɓe jiɗi ko ɗum o yiɗi ko ɓe gañi banaji kodda yiɗa. Geno mo foɗodirtake, geno mo foɗore mum haytata o foti duttogol makko ko ñande dewo woni alet 17 jolal novembre hitande ujunaji 2024 caggal nde futuro juula. Ɓiɓɓe leydi Sénégal kala ina jappi noppi ngam heɗade jeñtude sumgoji sardiyankoɓe bannoɗi e nden ñalande. Ko nden sakta banaji jeng hooti e jomum to safrirde dalal jamma. On paami koto Dakaru
lamorgo dowle Sénégal ko mawbare woni talata 19 ndu lewru o wirna e gite sehilabe yidbe kam e hoddebe makko to genale sende budo jettima makko to nyaajanno e boli bogo hayso o tawaka omo ittane don gedal taw ko tawtorgol yimbe kewngol sanne kewal ngal limotako tongotako banaji yehi accidi en e bajjel gotel banaji acciri en sira kodda o acciri en mari banaji makki mari banaji kodda ko suka debbo jimowo yela jabbudo e felo jinnado mum di duubi 4 tan di o wuri woni duubi barkindi sanne sabu o gollema e mum ko hewbe dañani gollude e duubi 50 kewde di duubi 4 ngurdam banaji kodda daranimo wurtinde pinal awlube o lomtima hewbe e nokkuji di jomumen tawaka di duubi 4 banaji kodda tambima lalorgal fedande pinal fulbe ngal daljani saka nga rufa e juude makko ha o tuddi leppi leydi yela bundu wasi dusnodo pinal ngal ne wasi jaadido tawde non gacce winde ko tawado hen hande banaji gaccaka sabu o tawaka en donima ngawla kala en donima sende bunabe kono en donima bundu e mbadi koptidindi e ben en duwon toon mo ganduda ko mawniko Bokar Makki Dieng newnudo wittongo ine wondi e jomwuro sendebu mo ganduda ko Abbas Hamadi Segasi kono kadi jomwuro Kusan Sare Almami newnudo jokkondire de woni Amadou Abdoul Sy dum non bandirabe sehilabe musibe teddube ko dum min gaddano on e jamma hande o e nder yewtere mon damal gandal e hojomaaji seeda ma en guddinodirgel ngel bandirabe dokka hen jiyande mum kono kadi so be mbaawi duwade be nduwono debbo gawlo karallagal ngal en kaali ko Amadou Ndongo mo Mama Diallo heedi ton to haalirde do ko musiddo mon Amadou Djiby Bari dum non joni min gartay mon e dawal gongal